ايوه الحمد لله اما جوجي Amati Diagne ko galle mam grand Youssou min juurima machallah bottari grand Youssou min juurima de machallah galle mam waɗi no wona waat alhamdulillah altude bottari ɗo Dakar mi jen gona on weltare mon hen no weltare nde kay weltare nde min gandi fuɗɗi pour min ganda ɗo haaji nde tawno ko ɓuuri sadde gurdam bani adam fof ko wadde mbaɗina sadde Allah hay hunde ala ko neɗɗo jeeyi e gurdam mum sona ko mbaɗaɗa goɗɗo ko mbaɗaɗa hoorema koye ma hatti kono ko mbaɗaɗa julɓe ɗum woni ko tawoyta jamma darade noon e dental pongal ni ne adda ñamde ene rokka ɓe e ɗum ko duwaw jabaɗo ko duwaw ceerno Radji Saydou wona mbawka men wona dañal men wona hay hunde e meɗen ko duwaw ceerno Diaba e men ɗum noon ko wadde erango kala julɗo ɗo wawi wonde yo andu ɗum ene foti waɗede sa waɗi kadi wona goɗɗo mbaɗanɗa ko hoorema mbaɗanɗa ɗum noon namdaki madinnajo namdaki galo namdaki basɗo wat mbaɗen hen ha yimɓe ganda en mbaɗi daroɗen julɓeɓe daroɗen julɓeɓe ballen yimɓeɓe ha ñaama ha jara ɗum ko hunde wonde fayida ɗum ko eragol mbaɗanmi en appel solennellement e dendagal ɓiɗɗo Madina Gounass machallah on kadi on jarama Dakar TV vraiment merci beaucoup machallah jarama fi on weltanama no fewi galle ma fof weltanama machallah eyi min juurima machallah on weltanama machallah waɗi fayida machallah alhamdulillah ɗum noon machallah on jii machallah golle paydinde golle ma on jiɗɗo ɗon ndiyam noon woni oɗo nokku ɗo ɗon ndiyam woni mbawen nadde to nder to e machallah yiide nokku o yiide bandiraɓe président min joni Amadou ko woni Issa noy gallo min gari de min kalna hanke min gari bisimilla président way président non to sarwo oro équipe sa eyi mon to sarwo équipe kanko ardi oro équipe ngardi ma war Amadou Tidiane ande galle ceerno non warse oro yaade o tefto oɗo ko jara mbaɗa tumi koye haaji mawɗum gommi machallah on jii fay ndiyam ɗo on jii machallah noon ko ɗo e Dakar mi